humputude on ko fewndi si GPPFM humpiti on himme mon wonata e jentagol radio go ba ko kanko woni fiinorɗo kumpite Amad Tidiane Diallo. Be 97 bonende la tire kikire ko jesso kangi yawnodo sengo kunsitel to dabbugol jawle woni quarti de nawnare du woni sombo makko hubini e mana dum woni do sombo hubingol lajjal makko ka tufunde karmo ko alfa mola bido inde makko yudi makko we konno fe iniri dum ko wattete soke jamo ka ndera kumpite men do falsino ngande ko teneno gadi novembre 2021 musibe be 97 bonere don ku jaweltana ko tawdon subi kemen ko humpita e kadi on falja joge ko jogi don ndi jeden ko doni ko o wibitete ko fewtera be ardino be ndi leydi manata dono be gouvernement Alpha Condé on ben don burta tungare bittinanede ngal do hare ko numéro de folji mabbe di woni ko hetta e mana do hare gelde maro si be noddira di numéro ji don didi mo kala mabbe ko kanyum woni ko bitoto ita jawle ka jifamo sarsa ding numéro ji don ka kawto men sengo libito ko premier ministre mabbe ko londe mago kanko adi o tawdete pongotirabe fijjolere lamuden États-Unis ko yimbe jowoni ko lajje mum hubina chapana na yo barmina dum non ko tawoni ko juri jamaaji mottondinode on fami ko nore de ni feta incident ko bawto dum do kumpite GPPFM ko de nendi jente ngonore ngadoray ko fure sagata mo dubi no gaydi di woni ko yita se ko ndero quartier mairie ka komi bana labbido e wiya computal ngal men hibiri dum ko bengure on mo fure mo yita don on sagata don ko jesowo kangi bi balde himo nawni ko kunsetal do iuri dum ko ndero préfecture gawal hari mo hutude ka mabbe kankan sitawi lajal makko hubi ka sare labbido ngedo to chef quartier mairie on dum ko darday jaay ko be sukabe yeyobe pade ka hore pondo wo pay koy ari baaw ga hocce koy pade koro ko yi o fure no wali koy ari koy yetibe be yahani mi kanto e wolni mi ari mi ndari mi ta effectivement ko fure min kadi mi noddi commandant garde communal mi informe mo ari o ndari o yeyi o humpiti autorité ji din be ari be jetti ko rombe nabude ka hôpital kono ko tira o may don yi'ama o ari do woko kunsitel be wonno ko tokunu kankam be jeya o ya nawnu kunsitel ton ko to mako jonni mo transport yo hoto me gilanki mo nodde mo telephone fejjali o wi non hande yo jokki to ala be do passé o anda wa jonni ara nawnon tido yari ka hôpital o ari non o yali nouvelle hay hunde o hayli aronki ari mo fokkiti ga radio ji wadugol communiqué so yimbe no mobi do o ari men holli mo fure on o wulli o wi ko minya makko jonnon autorité ji ni s'appelle pompier ari fo be jetti yari ka hôpital on non fejjino no wi Abdoul Karim Traoré no lede non ko kunsitol yuri kanko ende nawnare makko ko kasare labe doni ko fejjini e der ko den do da konko to makko londe maharayi on sagata hari no hutude fi ka ndargo si tawi hebo ya lekki ka mabbe ton hedo demmo. Je m'appelle Kamara Moussa, l'un des parentés. Odo ko miñirawa ko Abdoul Karim Traoré o wiye hari tere nduubi no gaydidi hari mo nawni ko kunsitelo wonno ko menen no wonduno hari mo yejasugol kange o jetti to lekki kono jaytani hebi balde nay gilande ma o nawni ko tokkuno jeya e der kankan ko labe do non o fejjin ko kanko tungari kono ko mi jonni mo paasi o hotu ko ame min kadi mi wi kunsitel mi jokkitimo ko mi hewti do tay o fejjini mi nattay non fure on ko ame. Je vais ramener le corps chez nous là-bas. Nden on pitorano wonde maray do wi compité sakiti de mew de den o stay on fure don wattama sokeje be ngure den o wattinama ka jakutagol compité den e ala tire no gago novembre 2021 are ko jogo kadi woni ko lajal mo hubi duno ngara yo fadda o yanni harimo nabura e motor o kawake do ko wadi ko sengo tata en dum ko takko ka Carrefour Sayko Balde wi compité den o mo lajal mo hubi don wi Fatoumata Binta Diallo ko jomba do dum no ngara wala geddal jo ko leluma woni ko jibina iwi kumpitangal non ko do woni ko men hebiri do godde ko tirabe makko be jentemo algasimu tata no men humpitori non wonde ma hari mo ka hore moto kanko e taxi jo ari asay ko baldeda jiwo wadi crise hore moto siyani kale ko si kutaw wasitay wes ko goddum tappi mo ka hore moto si o ya ame hoti capital mi baka reanimation mi taymo etu wala mi don e docteur be ni mi abbo seeda woni seeda be yalti be ni hejaale makko après be jonti men koro be mo ka morgue autorise men joni de wa hetude koro natamo wattino e modi makko ko bimbi be wayno ndir makko arno ɗotude moko baɓe amen wen sagal e ka lawol humpita wonde ma o ɓengu makko yani ɓawo ga kumpita GPPFM koɗe nendi jente
kala le dima yote kadi fika wake goddo non ko fiyo sonnaji wete do masilla do on piti ko mo dubi noga e joyi on non humpita no ndema doftorobe no nyammini mon dorogo fiyo dano be yani makko be doli mo e clinique wonde ndero quartier anta ko kanko ni ko humpita no fejine nde sewre kikile noga e novembre 2021 sengo Tunisie ko nabano fi nyawdigo makko Alpha Boubacar Diallo fikala wakilare buwoni ko wadi fi wawgol dandugol ma silla du wawali newade o sonnajo mardo dubi no gay e joyi do laado wadi wano lebbi seeda tawata ko doftorube sengo Conakry woni ko faggitani dum woni ko lajal makko huubi e ndeya sewere no gay novembre 2021 sengo Tunis dum ko Tunisie woni ko lajal makko huubi bawto wade de opération ji jeedidi ko tawata goddo e on opération ko fi bonnugo reedu tawata ko faggitani ndo reedu ko doftorujo attino domo dolude on kippude haajon gouvernement leydi lagnendin woni ko kondi dum fota be wadi bata nube webite ndela tire kikide no gaygo novembre 2021 ka télévision leydi mendin premier ministre on NDRD do CNRD on woni ko yarlini gouvernement on ha hewti e bengure faturanden e jama leydi lagnendin fo e on haaju goto Mohamed Babogue dum ko premier ministre on yamirno don ministre alfinado cuuri nyaawi didi yo rew lawelete din fo fi labbingol o haaju do gouvernement on yamiri ministre alfinado cuuri nyaawi didi yo jette boje den fo fi o tewtoje kendeje yo wadu fagitani be o haaju nyaawe be konde battane bonder mabbe den holla e ndum batakuru telema mabbe parquet tribunal première instance ma fanko kambe kadi yo webutuno batakuru kisan be holli ko honno muranu fewndori kabe manni wonde tato e ben doftorube nayobe tonyira be o hajudo woni ko tume fawa e hore mabbe gila lewru octobre fejjudo do dulle ko fi dolugol bonna reedu kadi nyamina goddo nyadde de hana e somo dugol fi wadugol li boneji do fu magistrat be halfinabe fi ndu muradu baybe dendodi e doftorube e tume fawa e hore mudum dum ko Patrice Lama Daniel Lama e Sebori Sisi wonno ko be tabintini tume e hore mabbe be fo hibe henya joge ka sudu kasinu mangu Conakry gila nyande 1 octobre 2021 o wiyetedo Celestin Milimunu tawdado be doftorube kanko himo dogi laawi mo dabbi cirede ni wa juldandu holli procureur halfinado numuradu nini ko Alseni Ba ka holni jamala ginen fo nyaawore kendere wonay ko wada battane o haaju humpitaba ka saji sakitori fure masillaon no hasi artiregol sengo Conakry fi wattinegol ka jokkitagol kumpitede me wano den dudude tobbere wotere den kanyum babengon sonnaji wete do masilla be holli Mamadou Boy fiɗɗangon hay ko ɓernde musenomo ko gastrique wonano e makko mo yimmi mo yehi ka hôpital mo yehi mo woli to mo ɓernde makko nden no musidemo somo yari ndiyam nan ala fiƴƴude koye nder ɗum ɗon o probléme ɗo fof mo heeɗi ɓen yimmi pikimo inni mo yaru jus vinto gasa ɓe jilli toon fiji ko wawatamo ɗanninde drogue ɓe yarnimo ɗum ɗon ɓe inni ɓe violimo ɓe waɗi koɓe faala ɗum kadi ñan ko allah saabu moƴƴo ɓe wadde tan mi anda ɗum fof no mi andatano te ko binde amen ɗon hôpital on woni ko hôpital privé clinique mara hay inde ko liaison entiére ɗo ne wadde ɓe golle mana yimɓe go'o ɗiɗo tato golli ko yimɓe buy golli makko par ce que premier clinique waɗɗon o mal opération o ɗen ƴettunomo naɓi mo dapumpa ta ɗon kadi 2 opération mo naɓa ñasidini kadi mo waɗi toon 2 opération wori 5 koye ɗum noon mo inni mo ye Tunisie mo waɗi o 2 opération mo feƴƴini man hari komin wonno ko hôpital ba ari ñawnare nden no ɗuɗude ɓe inni mi o joni toujours lanɗon no wawi min wallitade fi immango ñawdamo tamo naɓamo ñawdoyo o joni woɓe naɓudemo Tunisie komo yehi kon Tunisie ari mo opérama ga 5 fois komo yehi mo opéra kadi Tunisie 6e opération 7e opération ko en ɗum ɗo mo heeɓi o fatirde o probléme fof komo heeɓi ko fimu nawnare gastrique ni ko fewndiraɓe inni wo ko o talata aro ɗon addata fure on no Tunisie fure on addama après non wo wontuma président on tigui déplacé to araga sago an ara ko vraiment ko juste waɗe fi ɗum ɗo par ce que fi honɗum fiɗɗan on no yarir noon vraiment c'est pitiable c'est un grand crime toɓɓere wotere nden directrice régionale action sociale on et promotion féminine on et enfant son ka sare laɓe ɗo ngunu no feeli fota wona seeɗa tippude arayi noon sonnaji ɗon lajjal mum huuɓiri figu ɓurine jentoto Fatoumata Diakité gogo on taw ko présentugol condoléance on e famille mabɓe on taw hara men torike ɓe yoɓe muñño ɓe yarlo ga ɗum ɗon ta goota o jonnata hima pottuɗo e leydi si tawi haray an a nawni joni a tawi a suusata yawde ka laɓtani fiya ñawdo haray no satti seeɗa ɗum muradu gila ñande fuɗɗinonden gila ñande mi nanunonden ɗum ɓernde ande walaki si tawi haray ko a debbo doga yaha nokkugo fi andema tawa ɓen ɗon koye ɓe ñammine goɗɗum ɓe doolama ɓe accitama ɓennama ya yaw ɓe artoya kadi toon ɓayɗa hooliɓe an
nden ɓe waɗama kadi ko Allah hiɗa yarlaki seke ɓe warino mo déjà nde wotere min komi landi e gouvernement o nayo ɓe jooɗo nayo ɓe daro ha ɓe waɗuɓe ɗum ɗo ha pen maɓɓe o waɗe tawna domaine ma wota ukkoye mum ɗum ko goo ɗimmum ɗum haray komi landi koye ɓe ittu koye clinique koye privé koye fop koye ala kaydi he ɗum ɗon no welimi mouradu moƴƴuru ko sonnaɓe yaltata kon défenda droit maɓɓe on ko gonga hanki en suivi ka téléjournal wondema le gouvernement va prendre toutes les dispositions fi no ɓe nanguira ɓen ɗon ɓe ñaawe ɓe konde ko fureji ɗiɗi woni ko yitande tenere noga 2 novembre 2021 sengo Conakry arano ngaray ko yita ko sengo Darussalam ɗon noon ngaray jiɓilibino e muranɗum fota wona seeɗa ɓa yon fure on sagata ɗon ko yita ko ka rayje fure ɗimmon ɗon ko ka makitima to woni ko yita Moustapha Bachir Diallo tigile ko fure woni ko yita e nder bimbi tenen nogay ɗiɗi lewru novembre 2021 e sengo rayje wonirɗe hakkunde ɗi quartier ji Darussalam 1 et 2 se joppori noon taskande nden kañum on fure ɗon hari no muncita no wawa siko tere wangal rewno hoore makko ɗum woni ko mandini o ñokondojo amen mo guinematen.com hammirɗo kanokku ɗon kono haka sayon fewndi ɗo andaki taw hoore binde huɓingol lajjal on suka ɗon e wi woɓɓe jama hoɗuɓe e binde ɗe rayje no wawa so tawi ko tere wangal woni ko hawre e makko wurin wi maɓɓe ɓe nanno a hito kañum on suka ɗon ɗum ko hella ka 5 heures du matin e hoore arimo sonkude mouradu moƴƴuru ado mayde makko nden kono woɓɓe nanon haccori ha jon kaɓe weɓiti wande on suka ɗon lajjal makko huuɓina taw ɓe ƴetti noon fure makko on ɓe hewtini ka rayje ɗon hulande ɗum ko fii ɗaɓɓitoɓɓe yo majjito konno muraɗɗi yaari sengo maɓɓe ɗum ko chef secteur 3 on ha hewti e o ka makiti Darussalam 2 ɓe yoɓanoki ɗon kumpite de tawata wawa yiide jamaji ɗin e jiɓiliɓi ɓawto noon tere makko ɗe mottidire wonno ko sapeur pompier en hewtiri ɗon ɓe ƴetti fure on ɓe nawri e nokkure nde goto hari humpitaki fimum se ñiwri e ɗum ka rompo en makitima toto kadi ɗon kadi ko fure suka mo duuɓi mum ɓuuri nogay woni ko yita e o bimbi tenen nogay 2 lewru novembre e wi noon kumpite ɗen on fure ɗimmo ɗon ko jibinande leydi Sierra Leone ari on ɗon kadi ko rondotoɗo piiji ɓe yoɓamo sengo ka makitima toto ɓayti ɓe humpitike ɓe agent ɓe o commissariat central de police matoto ha hewti o police scientifique wonno ko ɓe hammiri ka nokku ɗon fi waɗugol taskande ko woni tun ɓe nguure o fure ɗimmo ɗo wonali ko humpita fi mum ko watti e mum kadi andaki ko honno lajal makko woni ko huuɓiri wonno noon ko ɓen agent ɓe ƴetti on fure ɗon fi waɗugol taskande yore teddingol ndu bata kuro ɗum ko numéro 020 MATD batte juuɗe tawta waɗano e ɗum ñande 19 novembre 2021 immode ka ministére alfinaɗo ko fewti koɗo le misidaji ɗi winditugol ɓe fonctionnaire ɓe ɗum fokkiti e nder leydi la Guinée fof ka région labbe ɗo ko nde tenere noga go novembre 2021 ko ɗum fokkintina ka salle de conférence ka gouverneur a ɗum ko ka sare labbe ɗo tigiri ceerno Sérif Soari hulande ha jon ko andugol adadu gollanoɓe laamu ngu kade préfecture ji hikkorɗi kade région administrative labbe ɗo Ouremba Traoré comme chef de cabinet gouverneur labbe on ɓe holli la spécificité c'est que cette fois-ci aucun chef de service woni tun hikka ɗo hay goto halfinaɓe service ji ɗi sakko feere manna DRH jo tawdetake e windugol ɓen fonctionnaire ɓe ko daɗiti dari en o haaji ɗo fewti e ko kamɓe kadi woni ko halfina golle ɗen e fewndu kam yewtata on ɗo ɓen datti dariɓe ɗum ko wano police on ha yewte gendarmerie e militaire ɓe ɓe ka nokkureji ɗo wadde golle ɗen notamment gendarmerie police et militaire ɓe mojoɓe joƴƴinade wonay koɓe fuɗɗi golle maɓɓe ɗen e nde tenere nogayɗiɗi novembre 2021 kaɓe adorta ka banggue jande e sahi kamen yewtidayno e Ouremba Traoré hari ella fusi yaltitali ko fewti ha jon parce que je crois savoir que c'est très simple comme opération ɓayti faamu an o hunde nde wona ko sattata fi ko inde ma nde woni ko landeteɗa numéro matricule ma o hitande nde ƴettaɗa nden kode ka fonction publique ɗum jofinire andugol ko honɗum kippuɗa ka service ton sakkitora waɗugol batte jungo e kayindi nde tanjini noon ɗum ɗo ɓayti wawata wa yarugol maayo ngon fof mo ɓe no hani andude ɗum ko landeteɗo ka nder région men ɗo noon ha ka sayon fewndi ɗo ŋakkere fu yaltitaɗi mbeɗa yuɓɓodiri noon e ɓeya kadi hedditiɓe ɗiya préfecture ji golle ɗe no yarde no newri ha jo wonay ko joofi ñande nogay joyi novembre 2021 kono adu ɗum chef de cabinet gouverneur labbe on hino andi tani ɓe naɓiraɓe ka préfecture Mali fi waɗugol ɗen golle c'est pour cette raison que nous allons au plus pressé e ko ɗum waɗi mi rewe reweteɗen fof fi watta mi wi fof mi etoto ɗo ko ɓuuri hewude e ɓen cadre ɓe windi ko ɓuuri e yawde nandirɗon noon ala golle ɗe ala sattede kono somi ƴetti ɓeɓe Mali to tentiniɓe ɓe ñafu ha hewti e balaki ko ɗum waɗi meɗen darude kono ɓen kadi hittirta ko hanande bénéficier ces cadres aussi de l'armement e mandina e tun ka jofingol yewtere maɓɓe nden wonno ɗon ko ɓe mandini wondema hay goto yejjitetake hay goto kadi luttetake ko fewti
waɗugol ɗe golle ɗo. kajo kitagol computer men yer ko rabidi go fewti fay garmo ko l'école be yare ke université Jules Nyerere Kankan weli to ndema ray ko bewni ko fokkintini metto bernde dum non ngare ko grève mana gilande mande tenere no gadi 10 novembre 2021 ko section syndicale ben garmo ko l'école be ka université ton tawtare ko ardi be ko defet de syndicat wetende sne assure woni ko holli dum o metto bernde mabbe ko fi balde tati ko non wi computer ngal no siko dum juto ya si tawi be famondira ka wada ko be landiti kon ibe landiti don wondema haray yo secrétaire général ka université tom on don pour le financier et assistant be mabbe ben fo yo be itte be lontine dum no tawda e ko be landiti kon ka jokkitagol computer don no lede non ka hunorde be ardino be ndi leydi dum ko fendo Alpha Condé tawda be do gouvernement on sattende den burta ton sembirgol be bawto ray ko jawle mabbe sakka ka bankuji tawata kadi kaydi mabbe di be jendirayno din don fawama juude mum wobbe yaltina e galdeji di wonu no mum haray kadi ko di numéro ji mabbe flot dum ara ko numéro ji di be jonnano di be dondindita ko ne mabbe kambe lando woni ko on mana do fotere ngal ballangal be wadanano sakka geranda maro sibe utora di numéro ji don ko ma kambe tigiri be sarjana di hore mabbe Aissatou Zawiya Diallo ardi ben ka CNRD woni ko ƴetti e ɓoore go kadi kaɓe fewtini ɗum ɓe to wadarjaɓe ɗum e fewno ngu laamu Alpha Condé ardi ɓe leydi laginandi nini woni ko darni huwodiral wonnongal hakkunde ministre ɓe gonum e société téléphonie ji ka tawata ɗum no wondani e ɓe wonnoɓe ministre fewndo laamu Alpha Condé e newende ɓen no wonnoɓe ministre fewndo laamu Alpha Condé ari ɓe jonna numéro ji ɗiɗi goto kala e maɓɓe koɓe noddira hakkunde maɓɓe ɗum noon hino wiye numéro flot numéro wal go ko MTN ariba ngal no numéro wal koko humodiri e golleji maɓɓe ɗin e numéro wal goo ko humodiri huwodiral maɓɓe e lanɗo ɗum noon ko numéro wal orange ciwliɓe laamu ngu woni ko fiɓi fondo darnugol e ɓoore tawata haade si ɓe noddidira e hakkunde maɓɓe tawata ko ɗin numéro ji ɓe hutori hari fayda fus ɓe yoɓata ndenon eɓɓore woni ko ardiɓe transition o jetti ɗum tawata ɓe ha joni fewti goto humpitaka ɗum se jetti waña numéro mo ɓe yewtidayno e lanɗon ngal ɗon haade noddata numéro wal hay e gotal ma ɗum opérateur jogo honnoɓe ministre ɓe on haaju fewti mo weɓitali inde mum sifi e ɗi konngudi ɗo numéro ji ɗin haade noddata hay to si wona hakkunde am e menen ministre ɓe ɓen hari noon ko guluji sappo meta e mana 10 000 francs e nder lewru ndun fof holli o wonnoɗo ministre mo weɓitali inde mum ngal ɗon numéro wal MTN ko fewti huwodiral hakkunde ministre ɓe ɓen ɗin ɗon numéro ji wonali ko ɗi itta few kono itude ɗo ha yeeso si tawi ɓe hutoray ɗin ko meni ɓe itta mbuuɗi ka jiifaji maɓɓe fiyo ɗum wawɓe newanade ardiɓe transition on woni ko darni ko tawata kon hari jawleɗe ɓe hutorta ko fewti ɗi yewtereji maɓɓe hari kaka keesuje laamu ngun ɗum iwata kumpita GPPFM koɗe nendi jente sengoli bi nyande wetare hombe wallingol kaydiji fiibe pongutireebe dum ko humite jullere lamude humpamde ma premier ministre mabbe alfina do don ko den jullere don kenen no wi interim kanko adi holli ko candidat Abdelhamid haray o habbi keyan nyande wete do dum don hombe e kadi yontere bawtore be oni pongutirde be gayna wallide kaydiji mabbe dinga do yaltude fandu hollande maray o tawdete pongutireebe finde jullere lamudon ka jananiri sengo États-Unis to ko fandi ko yimbe jowni ko la jemo hubina di barmina ko towal woni ko juri jamaji ende ala tire do dum non ko jamaji mottondiro dino de fijundaro fi yaray ko yete noel dum ko gowel welo mabbe battane lannode hitande ende no ko yetende o kesa dum ko ka sengo nano États-Unis ko dum woni ko holliti police be musibe be 97 bondo ko non den hombirde kumpite mende me weltani ki on kala kay ko don no kala nawde weltani ki pon ka direction ka technique weltani ki Mamadou Salou Baldi ka Mosinji volontaire Fouta en Sadio Joni Simoyo Muyi wassalam Fouta Dialon no wono labe no teddi GPP FM 97.2